weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to selenga jaali gela sincu jaali gela wuro himadou momori beele sincu mamadou bobo a naya diboli ko on waktu yoni ha to kidira e nder galle ceerno habous diallo e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men ñalawma hande altina o udditama complexe cheikh ahmed bamba khadim rasoul ko duɗala manggal kewgal cate cate e tawtorede hoorejo leydi ndi hono président Macky Sall kame khalifa général mo murid toon to wuuro a touba to leydi Mauritanie jonde jagorde hakkude leyɗele ko fati banggue coopération islamique toon to jidda ko Mauritanie jogori yuɓɓinde o seyi sappo e joyi sappo e jeeɗiɗi lewru mars so jomiraɗo haaji to leydi Mali ne tijji jagorɗo affaire étrangére mo leydi Russie jillu mum to Bamako ngam ɓeydude cehilagal kame golle hakkude leyɗele ɗiɗiɗe to leydi Guinée Conakry bato FNDC yurnitade ko fate banggue caɗele laamu militaire ɓe kolliti ala hen kala ko yooɗi betema ɓe gummitin seppoji walla ala ko hay wonde kala maɓe gartoy heena tana musɗo subaka hande o baɗɗo toon to leydi Turki kame suri kene tolnayi ujunnaje yimɓe mbasi pittal men taw koye dillere leydi laabi ɗiɗi kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Niger ma jaha to Ghana Cameroun kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ciggam nangue wolgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e ɓamtare ciggam nangue wolgue diaw ne jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui équipe moƴƴo timmuɗo keblaɗo taw ko heblo moƴƴo toon to leydi Turki ciggam nangue wolgue diaw e gardugol Harouna Daouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui ponoje moƴƴe ɗe marque Allemagne kono ne kadi aɓe jogui batiraji moƴƴi ɗi marque Turki woni ɗum ko panneau solaire aji moƴƴi kono ne kadi batiraji moƴƴi an joguiɗo forage walla woyndu walla e galle ma so tawi jiɗɗa ko installation moƴƴo aɓe jogui équipe kame kaɓirɗe mabɓe timmude kala sa noddiɓe ɓe gara ɓe mbaɗanma installation moƴƴo ɗen ponoje moƴƴe ɗin batiraji moƴƴi ne wonde frigoji moƴƴi téléji moƴƴi lampaji moƴƴi climatiseur uji moƴƴi kala mum sa jokkodire ciggam nangue wolgue diaw ma heɓen ko laaɓi ciggam nangue wolgue diaw hayso tawi woni woynduma ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam timmuɗama ciggam nangue wolgue diaw ene hooli kaɓirɗe mum kala so tawi on jokkodiri on kaldi ha won nandiri ɓe garat ɓe mbaɗanma installation kamɓe jeeyi kaɓirɗe mabɓe e golle mabɓe kala an jeeyi poos maɗa so tawi yeehi ha weltima on saaha noona duña jinggo e poos ngam yobde ciggam nangue wolgue diawa ciggam nangue wolgue diaw ko équipe dariɗo mo faltaki Mauritanie Sénégal Mali Gambie kala hen ɗo gonɗona sonnoddi ciggam nangue wolgue diam ma notto moɗona sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wolgue diaw mbatta ko 00221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla jokkodira e numéro leydi Mauritanie 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wolgue diaw e jeese meɗena ɓandu jaaɗoru koppi musoji ɗaɗi cukkiɗi joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ganduɗa ƴiƴam muɗum dogata e ɗaɗi muɗuma joguiɗo sukara e ɓandu muma jokkodire gorel teyya gorel teyya ko lekki moƴƴi kayisaji mawɗi goni hen iwri en koto koredinoro way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa
sa yiɗi hebde hen hoolare timmude jahata koto site gorel teyya jangana hoore maɗa ko haala e ñabbuji ɗi gorel teyya safrata ɗi kala mbatta ko www.gorelteya.com ma jangan hoore maɗa kala kada yiya hena gorel teyya ala rewam ala effet a yarat ko lekki ki wocceteki yareteki aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde tongoɗe gorel teyya woto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Amadou Ba 00336 52 19 76 71 so tawi ha joni ko leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi Gabon gonɗa jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kane mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle Ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 musidɓe tedduɓe toppitoɗen gorel teyya ko nafoore ɓalli meɗena ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla eddanawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirolo ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogan sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru ceerno Djiby Sy ene yarnoɗe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde 13 fin yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde 19 fin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna woni ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde 10 fin yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe on rafi e oɗo saaha joni modde leɗɗi kesi pula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni joni ƴetta ɗum jiiya tigui tigui nafoore mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tourde leydi Sénégal arti oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo to légal nettek sara jeere nettek kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp kala noon donc heɓdir ceerno Djiby Sy omo gollodo e miñi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno Djiby Sy keɓɗani ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal keɗine mom kala to mbawɗa wonde so Mali so Sénégal so Mauritanie so Belgique so Europe so Asie to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo oguya tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA kala jiɗɗo neddude haalis waɗanede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva ko numéro makko kadi orange money ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jeegoma colte aaɓnde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gattaten koye ziyara jokkere en ɗama to kiidira wuro tawetengo e keerol hakkunde leydi Sénégal kame leydi Mauritanie walla leydi Sénégal e Mali waɗɗani Mauritanie ni Gambie ni Guinée ko ziyara jokkere en ɗama dendagal jalluɓe kiidira kala ɓesgu ceerno Maliki Diallo to kiidira e dendagal kiidiranaɓe kala ɓe tintina dendagal bandiraɓe julɓe woni fulɓe jolfuɓe sarakulleɓe bamarankoɓe saffalɓe kala jokkere en ɗama ɓe tintina ɗumen wonande ziyara moɓe kewi yuɓɓinde kala hitande taw yuɓɓinante ɗum ko ceerno Maliki Diallo ɗo kiidira ɗo hikka noon ko 17 19 lewru février nduɗo hende ndu gonɗen ɗon ɗo kiidira ɗo aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kala taweteɓe nder windere nde tenti Sénégal Mauritanie Mali Gambie e Guinée ha tenti kadi e dendagal bandiraɓe taw kadi ganduɗon ɗon ɗo kiidira ɗo e dow sawtawol ceerno Habous Diallo gardiɗo heblo sukaɓe Afrique kame ɓesgu ceerno Maliki Diallo kala hoorejo leydi Sénégal Macky Sall oɗo saaha neldi duwaw dendagal ɓesguji turkinaɓe ha fenma kadi toon to suri wonande Recep Tayyip Erdogan kame Bachar Assad caggal nde dillere leydi laabi ɗiɗi waɗi toon ñalawma hande o ha waɗi hewɓe keddi hen kono ne kadi président suudu men SAS woni docteur Abdourahmani Ka holliti e nder ɓattaki muɗum e nelda duwaw dendagal umma islamique kala ha tenti noon leydi Turki leydi sehili leydi yaadiɓe gollidiɓe kono ne kadi ha toon to Suria wonande dillere leydi ha jeeyi sababu pittali kewɗi keddi hen to Touba hoorejo leydi ndi Macky Sall yettima toon subaka hande o be tawe hedde midi ko nden wo naati to wuuro Touba taw kadi uddide toon wonande complexe mawɗo no feewi mo ganduɗa taw kadi innira ɗum ko Khadim Rasoul woni Khadim Rasoul Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul kan woni guinniraɗo oɗo hen université ganduɗa ko duɗal less ha fanma dow taw waɗi ko cate mawɗe no feewi cukalel tugosel so naati ɗon ne wawi rewde cate ɗe ha yettoyo université jangde kame witto e heblo ngarɗungo taw suko ene mari needi pinal e gandal kame gande dowrawe jangeteɗe yogayduɗe taweteɗe nder windere nde kala ko ɗum jeeyi sababu hande mawɗo leydi ndi ene sara makko Serigne Mountaga Mbacké woni khalifa général Mouride dendagal bandiraɓe khalifaɓe diine aada kala tawama toon ñalawma hande o ganduɗa dinguiral ngal ene tolno 30 hectares koppreje baɗaɗe ngal ɗo hen duɗal manggal taw ko complexe mawɗo baɗɗo cate bawɗe heblude suka ha mawnida e gandal wode ko woni 37 milliards koppreje francs CFA woni ko waɗa hen hoorejo leydi ndi e nder haalande mum holliti ɗeɗo gueɗe ko gueɗe ɓamtoje leydi no feewi kono kadi maɓe jokku duusodirde e wuuro Touba haɗiɗo hen gueɗe ɓeydo laatade hoorejo leydi ndi Sénégal Macky Sall hanki kikiɗo walla jamma sanga 23h ha fayanma minuit o bismima toon to galle lamorgo to baroɗe teddungal ɗe loko yanoɓe toon to leydi Algérie ngam ɓaftodirede wonande kuɓeri Afrique taw kadi ko ɓen loko en yaaɓe ha pi Algérie leydi bandi organisé kamɓene ɓe gaddi kuɓeri ndi hanki mawɗo leydi ndi bismimamaɓe toon caggal nde laana mabɓe ndi wawa jippi toon to bowal laaɗi diwoje ngal Paul Sédar Senghor ɓe jaɓɓa toon jaɓɓugal payidingal no feewi haɓe jetti galle lamorgo to kanko mawɗo leydi ndi o holliti weltare makko mawde no feewi eɗeɗo henna baroɗe tedduleɗe leydi Sénégal kalɗo ɗe jeehiɗe daddat tene kadi ɗe gaddata ɗum noon ko hunde wande fayida siftindon altina hande jeegom waɗi hitande ko Sénégal nawno kuɓeri Afrique toon to leydi Cameroun hecci hanki o kadi Sénégal nawi san kuɓeri Afrique toon to Algérie ko wona ɗum koye nder fin 2022 Sénégal barode mum taw ganduɗa ko barode muɗum
teddungal ɗe bashi skora ɗen kadi nawino kuɓeri firti koɗo saaha kuɓeji tati taw ganda ko kuɓeji tati kangene tawe e ndera leydi ndi Sénégal hakkunde 2022 2023 hanki hoorejo leydi bismima équipaji ɗiɗi ɗi kala ton to galle lamorgo to goto e mabɓe kala heeɓi million ngaji sappo koppreje franc CFA kamettere mo temedde 5 métre carré taw koye nder région mo Dakar ko wona ɗum ko hoore ndi holliti maɓe ɗoftu ɓen fettiɓe bal e nder leydi Sénégal ha coftal ɓalli ɓeydo ƴellitade e nder leydi ndi Sénégal gartatena koko fate banggue dawrugol hanki kikiɗe o meeting mawɗo no fewi mo hono mum weeɓani yiide Dakar woni ko yuɓɓina toon to Pikine taw yuɓɓini ɗum ko APR kame Benno Bokk Yakar yaddiɓe mawɗo ndi Sénégal hewɓe gari ha ganduɗa Pikine wami yimɓe no fewi Amadou Ba hoore jagode leydi ndi suuti toon konngudi mum o holliti kala mo yindiɗo hen kewendi ne andi koɓe moññoɓe ɓen haaloɓe jamma ñalawma oɗo saaha 2019 no makki wano 2024 ko noon tan moññirta heddiɓe kala firti ko lawɗi ni candidature mawɗo leydi ndi 2024 discours makko hanki faade ɓen lundiyankoɓe haaloɓe jamma ñalawma ko alda e golle kono kadi hollitama ɓe to golle hanki kewendi arɓe ɓe ene wadde e kewendi Kermassar kono kadi won hewɓe kolliɓe kewendi hanki ndi wawi kewendi Pastef yiyama toon Mariame Faye Sall woni joom suudu hoorejo leydi ndi Sénégal keddaren ha joni koye ɗin fannuji tambiɗo politique APR mo Kaolack woni Awa Gueye holliti ma ummin campagne mawɗo no fewi kene tolno e million ngaji ɗiɗo bani adama ɓiɗɗo Sénégal naji woni ko yiɗi sifande mum gam wallidde Macky Sall 2024 to Thiès ardiɓe taw ko APR taw ko sukaɓe yaadiɓe mawɗo leydi ndi Sénégal woni Birame Mbaye wo holliti oɗo saaha ɓe ndendini aɓe keeɓi jaɓɓade mawɗo leydi ndi piɓɗo wadde toon ɗo e balɗe garoje taw ko conseil des ministres mum toon to Thiès o holliti yaadiɓe Macky 2024 kamɓe kala maɓe jaɓɓomo toon jaɓɓungal manggal no fewi gartaten koye militaji Pastef jagganoɓe toon to Diourbel ha to Dakar kala hanki Ousmane Sonko hollitino maɓe cakku peeje mawɗe no fewi gam sakkande ɓen yimɓe mabɓe nangueteɓe kala saaha kono kadi gendarmerie haaɗi wonande yimɓe aroɓe salminde ɓen sukaɓe nangaɓe toon to foire mo wakkama ha fayenma toon to Thiango gendarmerie mo Thiango ɓen jaggaɓe toon yinnoɓe yaade toon to galle Ousmane Sonko gam seppoyde ko ɓen goni nangganoɓe Diourbel hecci hanki o ene tawtora seppo sara lycée ngo alda yamirore jeenayi mabɓe hande ɓenninama kaso gam ƴettoyde toon visa ji mumen horizon sans frontiére yiilotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol ɓe kolliti kene tolno 51 migrant hen jeenayo ko rewɓe laana mabɓe joofi e takkomaje ɗe Espagne koye laaɗe tati 150 ne hen ko ɓuuri hewde Sénégal naaɓe Rufisque ko fade banggue brigade maritime de douane cité techno ɓe pawi juuɗe mabɓe e usine goto pewnowo leɗɗe gorago kame ndewago kala taw kadi ko fo leɗɗe jaaɗe ha gasine piɓinanede jeereji leydi Sénégal tawne yeye oɗo saabe jertini yimɓeɓe ɗeɗon gueɗe kala nde ɓurata wawde rentade ɗumen to Kaffrine wuro wiyetengo Paté Thiong to ne kadi ko cummus waɗi toon hanki o kene tolno e tibaji jeetati kame appartement ji jeeɗiɗi wi APS woni ko yaade jeygue commandant de sapeur pompier holliti waɗani ni gañiɗo ni mayde hen kono kam ko fati guura mabɓe kame matériel uji mabɓe kewɗi kala jeehi ha laaɓi ala kala ko heddi hen jeheten ko toon to cité ISRA to ne kadi hanki ko tana musɗo waɗi toon to restaurant Almarino ton taw kadi ardino ɗon restaurant ko a Kader ɓiɗɗo libanajo goto mo duuɓi 35 taw kadi kam jeyno restaurant ɗum ko caggal nde Mauritannajo goto ari ɗon client makko ñamde ɗon on noon inde mum ko hasa nani caggal duko wango hakkude mabɓe hanki sanga 11h nden libanajo yaltinoyi ɓoldu mawdu no fewi ndun ɓoldu noon o fiimo ndun ɓoldu accanimo
haw wasen fittanmo ko ɗon e ɗon kanko on libanajo noon wala garde à vue taw kadi ko ɓen dadiɓe taweteɓe toon to Bel-Air oɗo saaha loskoji enen jokki e ndiɗon mbaadi ko fate banggue dirtingol kees covid 19 taw ko ɗin ngaluji dirtinaɗi procureur de la république yamiri wonande dikka nde uddite hen losko yañgo no fewi enquête ko fate banggue ɗeɗon gueɗe ko ɓuuri yawde to Ziguinchor ko de faux policier wiya teɓ ɗum ko caggal Kirma Sara nde faux policier goto jagga toon ngol lawol ko toon to Ziguinchor ko de faux policier mbiya teɓ hen goto noon ko menuisier walla mbiyen ni ko soudeur métallique goɗɗo ko commerce so yi ha jamma ari ɓe natta e taniji ɓe jaaha baruji gam ƴewde toon sukaɓe rewɓe yeeyoɓe koye mumen aɓe teta mumen haalisaji kamɓe ɗiɗo kala duuɓi 34 ɓe mbiyama teɓeɓe tawe e juuɗe dadiɓe jeheten ko toon to Tamba remoɓe walla min remro taweteɗo toon to nokku biɗe ɗo Wasado remoɓe banana oɗo saaha piɗɗi juuɗe mumen caggal kene tolno e hectare uji 5 ko cimu hanki naati hen kene tolno e banana kewɗo yeehi yaade curki kene fotto wonde million ngaji nogas woni ko boni hen wi gardiɗo oɗon fannu jeheten ko toon to leydi Mauritanie sen giwi to leydi Sénégal Mauritanie ene heeɓo ne heɓano batu conseil des ministres affaires de la coopération islamique joɗima hanki o toon to Jidda ne tawe nder Arabie Saoudite taw yuɓɓini nden jonde ko leydi Mauritanie e tawtorede woni on tawtorede Aliya woni tawtorede Aliya Bintou Makousso ko on woni tawtoraɗo ndeɗon jonde kam yuɓɓini ɗuma nden jonde noon ko heɓade leydi Mauritanie jaɓɓade OCI taw kadi ganduɗa ko cetal islamique ngal windere 15 lewru mars jonde 49 hanki yuɓɓina ko fati banggue wallide leydi Mauritanie e nder ndiɗon jiɓɓudi ha ɓuura yuɓɓude jonde wonde joɗiɗe ko fate banggue batu comité ji tambiɓe ko fate banggue faggudu leyɗele arabeɓe nden jonde gam wallide Mauritanie heɓanade 6 novembre jogori yuɓɓinede e nder wuuro Nouakchott so jomiraɗo haaji les enseignants jangguinoɓe e nder leydi Mauritanie wonande syndicat ji mabɓe kamɓe ɓen jangguinoɓe ɓe kolliti 25 nduɗo hen lewru koɓe natanoɓe hofgo taw kadi hofgo ne yaada seppoji mawɗi no fewi ɗum noon ko wullitade gurdam ceerɗam ɗamɓe guure nder leydi Mauritanie ha hande jobdi mabɓe koɓe joɓete koko ɗum tene kadi cogguji kala ne ɓeydi koɓe joɓete ko soɓe joɓama tawɓe ñamlima haɓe dublima jobdi mabɓe firti o saaha ɓe goni koye kaya mbeya musto no fewi ɓe eri tan laamu leydi Mauritanie ko nde moƴƴinantaɓe gurdam mabɓe so wona ɗum ko seppoji jogori jokkodirde jamma ñalawma sifande nandirala hakkude Mauritanie kame Maroc nden sifande yowiti koye maaje mabɓe kaɗɗe yiilade ngaluji cuuɗotoɗi e nder maaje ɗe to banggue awo e ngaluji goɗɗi kala nden sifande waɗi ko toon to Agadir leydi Maroc hakkude jagorɗe tambiɗe oɗon fannu ɗiɗi jokkodirala hakkude leyɗel ɗiɗɗe woni leydi Mauritanie kame leydi Maroc Mauritanie ngaluji mum cuuɗiɗe nder leydele tawtorama jonde yuɓɓinande hande o toon to Kapta won ne tawe nder Afrique du Sud nden jonde noon yuɓɓini ko fadi ɓengue minuji taweteɗe nder leyɗele Mauritanie tawtora koye dow catala Kin Ross Gold taw ganduɗa ko catal canadien jokkodirgal e leydi Mauritanie tawne wonde tasiyade mo leydi Mauritanie ƴeŋŋinogal fadi ɓengue minuji leydi ndi taw notaniɓe toon ko jagorɗo mabɓe tambiɗo oɗon fannu gartaten koye dawrugol Mauritanie oɗo saaha woni koye winditade ko fadi ɓengue sumgoji sarɗiyankoji kame lokkal teskaɗi e nder leydi ndi gardiɗo parti tawassula e rima konguɗi mum gila toon to Tintan ɗo ɓe mbanno mitin mabɓe o holliti laamu leydi Mauritanie yo dartin ngaluji leydi ndi ɗiɓe dahata jamma ñalawma ne jaltine ɓesguji jogorɗi aroyde holko jogori tawde ɗon so wona haydara kono kadi wo erima ɓiɓɓe gendidi nde binditto e listuji électoral dutto kadi guddita haqqillaji e guite mumen wo erima kadi ko fadi banggue sumgoji ɗi nden pondete
ndewne lawol e dow pewala ɗin ko konngodi makko ɗon ɗo Mauritanie woni e winditade woni kala nde noddade winditto e nder listuji électoral taw koye sumgoji paaɗi ɗi jayde Mauritanie holliti kene tolno 44 migrant taw ko ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol nangaɓe toon to Mexico ene hen tawe Mauritanie naɓe kono ɓe limani limore Mauritanie naɓe tawete ɓene no foti ne hen tawe Mauritanie naɓe Venezuela naɓe kono ne kadi Undor naɓe kame Salvador naɓe eko Équateur naɓe kame Sénégal naɓe Guinée naɓe ne tawe e nder ɓe nangaɓe ɓe kono ɓe kollitani no foti limore ɗiɓɓe Mauritanie naɓe tawete hena sengiwi to leydi Mauritanie waɗɗani Algérie hanki o kene tolno yimɓe joyo mbasi pittali mumen taw koye nder galle goto jeeyi sababu ko gaz taw koɓe huɓɓunoɓe ko fati e banggue sauvage taw kadi ko beele riwtude ɓuɓol ɗum jeeyi sababu noon farki hewɓe han ɗon ken fofde no ɓeɗeɗo hashi anela ganduɗa ɓe nayo joyo mbasi en pittal men siftinde on lewru janvier manidu ken tolno 54 neɗɗo mbasi pittal taw jeeyi sababu ko gaz 100 neɗɗo gañi hen gañanɗe musɗe no feewi sen giwi to leydi Mauritanie to giwi to leydi Algérie ko ɗon nattirten to leydi Mali to Borji Barji Mouhtar ko keerol tawetegol hakkude leydi Algérie kame leydi Mali kene tolno e ɗiɗo taw ko dariɓe mbi kaɓanto ko jihada gila tan 2012 kamɓe ɓen ɗiɗo hen goto wiyete ko Melluko Sodak goɗɗo ko Melluko Aboubacry kamɓe ɗiɗo kala ɓe totiri koye mabɓe armée leydi Algérie toon to keerola hakkude leydi Algérie kame leydi Mali e wonde kaɓirɗe mabɓe mawɗe ne hen fetel mo hinde Kalashnikov kame matériel uji goɗɗi kame pistolaji e kure kewɗe no feewi ɓe totiri koye mabɓe wiide Dia gorɗo kono mo leydi Algérie ko kamɓe jarliti gam nattude yidde jeeyede ɗeɗon pelle taw ko pelle biɗe pellata ko jihada oɗo saaha ɓe totiri koye mabɓe laamu leydi Algérie kono ɓe pellanno koye nder leydi Mali to leydi Mali hanki jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mali taw koye jayde leydi Mali ɓe jamiri ɗo e balɗe ɗiɗi yo yaltu leydi mabɓe taw ganduɗa ko directeur de la division des droits de l'homme to banggue MINUSMA on daraniɗo fodde haqqe innamade to banggue cetal MINUSMA ngal Nations Unies yo yaltu leydi Mali ko ɓuuri yawde ɗo e balɗe ɗiɗi kanko o jeeya ko toon to Congo nde o yaltata leydi ndi ɓuuri yawde caggal won kongu ɗi o haali yadanani wonande ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti to banggue laamu leydi Mali to Mali keddoɗen jagorɗo affaire étrangére mo leydi Russie woni Sergei Lavrov hande o ma yillo e nder Bamako heeri ko kala to lamorgo leydi Mali kanko e nando makko woni Abdullaahi Diop jagorɗo affaire étrangére ma waɗɗon jillu balɗe ɗiɗi jeegom e jeeɗiɗi hande e janggo kala mawo joɗoɗo toon to galle Kuluba galle lamorgo ngo woni colonel Assimi Goïta addatomo toon ko ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Russie kame leydi Mali leydi cehilagal kame golle e ɓeto gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala mawo duuma ɗon balɗe ɗiɗi e ndera leydi ndi to leydi Mali keddoɗen ha joni wonande joɗaniɗo l'organisation mondiale de la santé OMS taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo Moustapha Sissoko kam woni gardiɗo to banggue kam woni gardiɗo directeur régional de la santé to banggue Meneka biftanoɗo guila nogas e 3 janvier accitama ko nandaka noon beete koko yoɓa walla holko woni leesa suwa taw haaleden haydara ko fate banggue oɗon fannu suudu ñawore ndu leydi Mali Bamako ñaawi gorkajo biyeteɗo Ousmane Cissé kaddi gurdam e kaso million ngaji 5 amende million ngaji 2 fayi koye état ɗum faati koye 2019 konin koɓe joyo ɓe hinde MINUSMA jeeyaɓe toon to Guinée Conakry ɓe base men wonno toon to Kidal ƴewnoɓe to Kidal gari to Bamako no gasi 2 février 2019 gam ƴettude oto faade toon to Guinée Conakry ko ɓen noon jane oto mabɓe no gasi 2 kilométre hakkude leydi Mali kame Guinée ha hewɓe mabɓe mbasi en pittali mumen
ɓe noon gujji téléphone aji e fetilaji maɓɓe on téléphone noon tawa ko Ousmane Cissé o gilde noon ko dumbanoɗo kanko e woɗɓe ɓe o tumdano kanko noon ñawari makko yani ma o lelo kene foto wonde kaddi gurdama koye kaso o yaltata o yiyata ni nangue sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya yuɓɓinino jillu mum hecciyanke o nder leydi ndi ngol watti lawol ɗimmola gila o ari gardidi lefol laamu leydi ndi ngol lawol noon o yeehi ko toon to Kindia ngam ummitane toon projet ji kewɗi faggudu leydi ndi e wallide sukaɓe hewɓe ha certa jonde kene tolno 135 kilométre hakkude mum e Conakry batu hanki FNDC firtaɓe gila yontere yawtude taw firtiɓe ko laamu militaire ɓe kolliti ɓe jurnitima ko fate banggue dialogue national baɗaɗo e nder leydi ndi ala hen kala ko fewni ɓe erima CNRB nde ruttitto e dialogue moƴƴo no fewi hakkude men lundiɓe laamu ngu gueɗe kala juɓɓine ha ɓuuri juɓɓude so wona ɗum koɓe jippittoɓe e ɗiɗon a booli a leydi ndi jeheten ko toon to laaɓe maire commune rural mo Danfo ne tawe laaɓe Alhaji Boubacara Bindi kan woni baɗaɗo garde à vue ɗum ko caggal nde gujjo mawɗo biteɗo Saydou Wendu Wela Diallo on gujjo noon tumaɗo ken tolno 40 nagge ko wujji on kadi wiyama temne wondi e goɗɗo taw ganduɗa ko liggotoɗo e comité rural mo kalana ne tawi nder leydi ndi kamɓe kala ɓe tuuma koye guyka wonande ɓen wuyɓe ene jokkodire ɗin comité rural uji kamɓe kala ɗo saaɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe aɓe tawe e juuɗe wonande ɓen dadiɓe taweteɓe toon to laaɓe caggal nde guyka heewi toon aynaɓe hewɓe wonɓe toon portino oɗon a planté to Côte d'Ivoire kene wona ujunnaje ɓiɓɓe burkinanaɓe ko dogui gari moltade e nder leydi ndi e wonande Côte d'Ivoire ɗum ko caggal batu conseil nden kay kisale tawtorede jagorɗo konu leydi ndi Alassane Dramane Ouattara holliti ko ɓuuri yawde yo gurdam mabɓe moƴƴini e nder leydi ndi kamɓe koɓe ujunnaje jeetato e temedde jeeɗiɗo ɓiɗɗo burkinanaɓe dogɓe nokku mumen cuuɗi e nokku bireɗo Congo kame ceni ne wonde nokku bireɗo wangolon dogo ɗiɗo nokkuji kala hande o ko hoɓɓe iwɓe toon to Burkina Faso ɓuuri hewde e nder ɗiɗon nokkuji yontere haɓade accident ji e nder leydi Côte d'Ivoire booli ɗi kala nden kay kisale findinde ɓen dognoɓe otoji yurnitade gueɗe kewɗe kene tolno 600 oto wedda fourrière 350 engine woni ko joña ujunnaje ɗiɗo e 594 neɗɗo dogno woto woni ko findina to banggue dognugol ɗum kala ko haɓade ko fate banggue accident ji e nder leydi ndi to Burkina Faso hoorejo leydi ndi capitaine Ibrahima Traoré o holliti ko wiyete groupe Wagner ɓe leydi Russie ne tawe nder leydi mabɓe ɗum wodani ko fenade yehini haaɓe nanti kamɓe koye mabɓe wiyede wonande groupe Wagner e hoore mum ne tawe e nder Ouagadougou ne loja e nder hôtel aji o yeddi kadi taƴodiral hakkude leydi France kame leydi Burkina kono ɗo sa Burkina yiɗi ko yirodirde hoore mum kame koñinkoɓe mum ha wawa daranade wonande gendi mum gam artirde jaam e kisala e nder leydi ndi to Burkina Faso keddoren hoorejo jagorɗo leydi ndi jonde hakkude makko e Moussa Faki Mahammad woni gardiɗo commission union africaine o holliti yonti nde union Afrique finata anda ɓesguji leydi mum nana maaya caggal ɗon ɗo union Afrique nan toon deeƴi wonande janguji ne lombe jamma e ñalawma to Burkina jangu musgu wangu toon to noggubireɗo bani ha jeeyi sababu kene tolno e 1 fittando taw ko jambour en woni ko itta hen e nder région mo Sahel wi AFP ko wona ɗum ko poste police kami mairie e école goto woni ko duppa toon ha wonti ndondi sen gewi toon to Burkina koto Niger kene foto wonde yimɓe nogas wadɗiɓe motoje taw ko wiɓe pellata ko jiha toon to commune mo Felwele ene tawi nder département mo Logo waɗɗani keeri tati kerol leydi Mali leydi Burkina leydi Niger kamɓe ɗon jangu ngoɓe mbaɗi toon ɓe jooɓima toon pittali yimɓe ɗiɗo to leydi Ghana tataɓo jagorɗo to banggue diine woni kadio kumo acciti golle mum on ɓatake o totti ɗum hoorejo leydi ndi woni Nana Akufo-Addo on jaɓanimo accitgol teskama ndeɗo balɗe kala
kene foto wonde jagorde tati ɗacciti golle mumen to Cameroun jonte ɗiɗi caggal mayde Martin Zong woni journaliste baranoɗo toon wonande prêtre makko on ɗo juulanno wonande on église gardiɗo orthodoxe kañum e hoore mum tawa kene wara ɓandu mum ne wedda caggal nde yiita ɗum ko heccanke o ko ɗum ko noon gorko joom ngaalu goto kañum ne wiyama teɓɗe tumede e ko fate banggue ɗiɗon warangoji jeheten ko toon to leydi Turki subaka hande o ko tana musɗo fini toon jeegom hande lewru février ko tana musɗo fini toon hakkude mum e leydi Russie hakkude mum e leydi Syrie jaafoɗon hakkude mum e leydi Syrie ha ganduɗa wonande yerɓande leydi wande toon kene tolno yerɓande leydi wande toon kene tolno e ujunnaje kene tolno e ujunere e temedde nayo fittandu woni ko heddi en kono limore nde e kala saaha ne ɓeydo kene foto wonde temedde jeenayo kene foto wonde ujunnaje kene foto wonde temedde jeenayo sappo e ɗiɗo ko Turki temed tato e nogas e jeegom ko leydi Syrie kono ɗo saaha limore nde koko ɓeydi no feewi kene tolno e ujunere e temedde jeetati meuble woni ko derguiti séisme gadiɗo ko jeeɗiɗi piccal jeetati ɗimmo ko jeegom piccale ko fawi séisme aji ɗiɗi ɗi kene tolno capanɗe nayyi e jeetati leydi e nder windere nde oɗo saaha mbaɗi ɓuuri yawde gam neldude toon balle mumen keñoraɗe gam wallidde ɓesguji mabɓe ko fare banggue yerɓande leydi bonde wande toon to leydi Turki ma en gartoyoɗon kabaru so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde to Ukraine chef de renseignement ñukintoɗo leydi ndi toɗɗama toon to Kiev wattama jagorɗo kono beele ɓuura wawde ɓattade konin koɓe leydi ndi haaɓe ɓuura wawde dartade wonde haaɓe ɓuura wawde dartade ɓen konin koɓe leydi Russie to leydi France hofgo juuɗe heɓanama ɗum ko ñalawma janggo wonande TGV kame terre métro ɓen kala hanki kolliti yangara wonata e leydi ndi ɓe erima laaɗe diwoje dogoje leydi ndi kala tawtataɓe gam haɓade wonande gueɗe kewɗe ɗeɓe jiiɗi yo laamu ngu walluɓe moƴƴitinde gueɗe mabɓe kewɗe keddoɗen ha joni koye joolam jaaberi jeheten ko aton to Sine tourisme en taw ko groupe jawanoɗo ken won joni duuɓi tati ma ɓamtu golle mum kene foto wonde leyɗele nogas maɓe jilloyo e muɗuma ene hen leyɗele Afrique Asie kame nokkuji kewɗi kala kamɓe kala ɓe jadata ko groupe mawɗo no fewi jollota e avion jollota e métro ji kame bisuji kala gam yurnitade yogay nokkuji ɗi e mairuji ha e nokkuji golloɗi kala guila e force uji ha e gueɗe kewɗe kala to États-Unis de Amérique ballon tumaɗo woni hen ko ñukkidade leydi Russie taw ko peññoɗo toon to Amérique Joe Biden yamirino on bal yo felle o dañino fellede o fellanoma ɗum ko caggal ñande nogas e jeetati janvier o feeñi toon to Alaska ñande capantati hedde Canada capantati goo koye nder Amérique ha tendi toon to état mo Caroline Sud ko toon o feeñi armée leydi ndi dañi fellude on ballon ko wona ɗum ko noon leydi Chine holliti ballon goɗɗo ne woodi hedde banggue Amérique lotte on bal goɗɗo ne woodi toon kono kadi ko tumede wonande leydi Chine wonno koye ñukkidade konin koɓe walla ni kawuji mintareɓe leydi Amérique musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimala e kijam yo jaam Allah hiranena